bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude gena gondo jondo en juule rasulu sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini kono kadi en calmini khalifaɓe aada noon calminɗen ɓe ɓe ganduɗa ko ardiɓe ne galle he tuggude baba Abou Habsat Coumba Hamme ha yetti tata Leyla Diath ko noon en garte émission hol mboni an tawa ko tongode temedere e capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi tawa eɗen bismi goto e ɓiɗɗo pullo jeeyaɗo e nder Fouta kono kadi ko jeeyaɗo e nder commune mo Bokki Diawe sen jiiɗi mbiyen ko on woni Hawa Ba sukoɗo batti duuɓi mawɗo ɗo batti hakkille en mbatta joni joni so wona tottudemo o salmodira e yeɓoɓe Ayawa habrirde Pindi TV kono kadi noon ko amtuɓe yebde kadi ni émission hol mbo woni an assalamu aleykum. Assalamu aleykum Bamodi mi salmini neɗɗo kala inde mum e yettode muɗum kadi ko ardade salminde mawɓe galle ɓe e yafnade sago nde garmiɗo ko yidde salminde aussi koko fate leñolam fulɓe kala biyo mbimi e mbimami keɗotoɗo Ayawa Pindi TV mi salmini neɗɗo kala inde mum yettode mum kadi mi jarnimama merci. ɗum noon beele emin mbawi andude hol gonɗa Hawa Ba. Min komi pullo biyo mbimi e mbimami kadi komi pullo gaynako mi sa wi pullo tan wi pullo gaynako kadi ɗum tagui somi adama wiyede holi an tan gadortomi ko ɗon to gadorɗa wiide ka pullo gaynako min komi pullo gaynako est ce que a meeɗi aynoyde gandumi hay somi meeɗa aynude mi ɓooyi humde ñalbi e humtude ñalbi par ce que mi ɓooyi suroyde mi ɓooyi dusde nayyi ɗon kam neɗɗo wawi to hoorema kadi ko gaynako ko fati hen min Hawa Ba mbitemi ko Hawa Ba jeeyami ko Bokki Diawe walla mi wiya Jowol Saare Sebbe kadi komi tanum Alaji Mamoudou Ba kono mo gonmi koye Dakar mbiyata jeeyaɗo e Dakar Bokki Diawe woni toon jibinɗa walla ko Dakar jibinɗa jibinami ko Bokki Diawe pour wiide ko Bokki Diawe jibinami mais hankkadi kam Dakaru natti hen kono ko Bokki Diawe jibinami toon mawnumi toon gandumi min jibinami ko le 27 janvier 1999 somi welama haala ɗum e pular ɓayde mbiɗen ko pular nogasi jeeɗiɗe siilo hitande ujunnaje jeenayyi e capanɗe jeenayyi 1999 ouais to Bokki Diawe ko toon mbanmi circuit scolaire am foof ko toon janggumi mi naati école en 2008 mi toon kemmi entré en 6e am toon kemmi BFM am toon kemmi bac am aussi donc mboɗo wawi wiide ko Bokki Diawe naji garɗa Dakar ko tewama woni bakal Dakar ko taw mawni kono mataw aɗa andi renduɓe pecca o janggat a janggat to mawnita ga jokkitira ga ko noon tan kadi aussi e nder wonde hen vacances ko ga garata donc hankkadi firti ko feccor tan ko feccorma vacances ma fof ga e Dakar mbaɗanɗa ɗum wona vacances am fof vacances am ko ɓuuri hewde mbaɗanmi ɗum ko wuro en wiye Patkon toon mamam jeeya Patkon ko Mauritanie hedde Jowol ko Patkon kewmi wadde vacances am toon kewmi yaroyde ɓireɗam so vacances yonti aɗa yiiɗi ɓirdam de yi ko noon joni e nder jangde ma beele ala tan musallaji metti caɗele ɗe guurɗa e nder jangde ma hen heewi Allah walli kam hol hen ko ɓurɗa tan wuuti ganduɗa aɗa jaggi ɗum sa jooɗima ɗum ina wawi kaala ɗum gona e wayde min circuit scolaire am waɗi saaha yeehi ham min wiyata lefti jinnaɗam so yarlakima o yaafi kam ko rafi noon ala ko mbawmi hen mi yeehi ha quand j'ai obtenu mon BFM mi ronki yejjidde hay daɗo mi ronki yejjidde c'était ko min keeɓi fête gartumi jogorde mbeɗa waɗa jogorde S min keeɓi fête fête Noël avec les fêtes Noël je suis partie mi jaami paami Dakar ga gartumi gartuɓe udditi ko lundi le 2 janvier min gartumi ko le mercredi le mercredi j'ai fait cours jusqu'à 10 heures rafi hefti kam ɓe mbatti wiide bon mataw ko rafiji école
ko joɓɓuuji école walla hedde hen joɓɓaɗoji ɗi toon eyyi ko ɓe jaggir bon première fois minen ko ɗum min jaggir ha ɓooyi noon na yaha ene yaha somi yeehi école ɗiɗi ma a wumi tati ma a tampi mais somi yiiɗi haalde ɗum parfois mi yiiɗa haalde ɗum par ce que ça me prend au cœur taw ko gonga sa tiime kayji ma donka yiide mi arat école mi wi mbiɗi jangga voilà jangde rewami banggue saha mi yiyata saha mi tampini jinnaɓam en fait nena mi tampini ɗum oɗon surtout tampinimo no feewi par ce que j'étais ñande foof ko ɓiye nani ko omon Wourossogui hôpital omon ɗum ɗo donc aɗa andi on kam hankkadi ala ko mbawɗa haalde hen rewri noon ha so mboɗo waɗa devoir walla composition je le fais à la maison en ligne walla mi ar mi waɗoya ɗum direct to censeur amen nder classe kam moom maylol yehi noon ha ɓooyi ɓe ƴewti ɓe min yimɓe ɓe keɓirta rafiji école ɗi e min keɓitam ni wona gotum mais min mbeɗa teskiti ñande kemmi BFEM particulier ay ñande kemmi BFEM am ñande hen BFEM yalti nde ko ñande hen puɗɗimi première fois heɓde probléme respiration wona stress te mi waɗano stress mi ala haydar mais c'est le même jour waɗimi noon mais honko welani haalde quoi dal waɗi no mbinoɗo mi malaɓe aussi peut être mi yiiɗa toñde hay goto kono yeehi nder hen malaɓe o firti wadde mi anda vraiment mi anda sabi tan ko gonga kalɗeren ko Allah andi rafiji muɗum ko waddirta e ma te kadi ko yettere Allah no feewi aussi e wadde en ɓosat seeɗa caggal mum ne garɗa Dakar situation Dakar sa ummima Fouta ari ga ko belle vie aɗa yaha resto aɗa yaha plage uji holno gurduɗa ɗum non aɗa andi min koye somi ari Dakar sa woni galle mawɗo kadi aussi surtout galle hon galleji honko weeli wadde honko welani wadde filtiɗo gonnoɗa ɗo a yaltata quoi no yalti ala hen par ce que galle so yeehi ha waɗi gardien tan ko heddi ko jarani jokkide kadi honko mi yiiɗa haalde sur le mais mi ala hay caɗele goote université par ce que je suis sa yehin wonde université est ce que a so walta mbeɗa yaha université ko auto nawtami jippintami je sais pas j'avais pas de souci sur ça mi jangga université même ala probléme auto nawtami jippintami hay heure supplémentaire je reste pas sur l'université donc ko noon tan aɗa andi donc baba min mbaɗa yettaɓe aussi caɗele ɗe giwi garɗa Dakar bon affaire gurdam weeli ko aɗa waɗa belle vie garmi Dakar mi woni to mi sellani safrimi partout mais garmi Dakar han kadi wonti gurdam mojam bon ko nder galle so iwi nder galle ko janggoyde saɗa janggoya ko auto nawan ma artirtuma jippintuma ala caɗele hay goto kadi ko yettere Allah yettude babam donc weeɓani mbima noon sa woni ɓiɗɗo politicien tan a wonti politicien hoorema donc ko noon université je part ha hande to gonɗen ɗo so mboɗo yaha ko auto non foti université en foti mbaɗɗa toon juillet mi waɗi toon bon duuɓi ɗiɗi université 50 Diop et aussi université ji goɗɗi mi haalta holto mbatta suivre min je suis juriste ko droit ngoni mais nan ɗon jangde université 50 Diop ko yo Allah waɗanin hen jaam tan waɗan hen en cellam kono ko heddi ko kam ko mais holko firti ɗum firti ko no muusi e nder holen hewɓe no muusi ɗum par ce que min somi wi mi muusaka c'est vrai mino mi andata ko muusi université kono ɓe gondumi ene gandi ko muusi hen hodɓe hen men yahoɓe hen ene gandi ko muusi université kono min personnellement min Hawa min mi wawi mbaɗa ande ko muusi université an mo auto nawata artirta a fadani toon ñamde a fadani toon yarde ko wadde cours ma walla ceede ma quota on aɗa andi wawa wiide ne anda ko muusi université kono université no jiiɗam yimɓe ni min hooram mboɗo yurmoɓe mbeɗa yurmoɓe en fait par ce que université no muusi mbeɗa yiyaɓe eɓe jangga eɓe garta eɓe dagoya noɓe ñamiri eɓe dagoya no jomumen ko hankkadi ko ɗum ɗon an a heɓani ɗum ɗon an gonata ko parfois haqqille ma mbiyata ko mataw an to yimɓeɓe jagguirtuma ɗo an ko mijotoɗa ko safide yimɓe jagguirtuma jagguirɗa kadi ɓurni walla goɗɗum ka fata wonde ɗo walla hedde mais an jagguirɗa e ɓerde ma yimɓe ko muusi komo dañata ko foti ko yimɓe fof daña ɗum so rewini lawol hande sen jiiɗi sukaɓe fuutankoɓe nen nokkude fof koye hunde ko mum fandi sukaɓe fuutankoɓe wonɓe nder université hono ma en particulièrement gurdam mabɓe mbeɗa yiya hen muusi hay commune am mbeɗa yiya les zones là ce temps ci eɓe kaala eɓe mbiya eɓe cohli logement ji an aɗa andi déjà no muusi
so joomumen ummima wuro e wuro ngala logement ji an aɗa woni dans des bonnes conditions aɗa andi ɗum jaggete quoi ko yimɓe ɓe potani ko wiyete nokkuɗo fof fi koye hunuko mum ko ɗon ko gonga pular labɗo ceer saabu nokkuɗo fof fi koye hunuko muɗum so wonno nokkuɗo fof nokkida e bandum en hay goto tampata kono nokkuɗo fof fi koye hunuko muɗum kadi sukaɓe janggoɓe ɓe la plupart ko yummaɓe en tan ɓe noddat nene waɗnam tigi rigi aɗa jeeya e jeunesse pulagu holno natirɗa hen e holko woni darde mon jeunesse pulagu international je peux dire la JDO nationale du Sénégal d'abord faade tabital pulagu aussi min pulagu ko min yiɗi ɗum ha nami hooram ha yetti to jottimi ɗo mi sa yiɗi hunde guila mbeɗa famɗi so cosanuji so foof je participe Allah walli kam nder hen ha mi wi min hana mi wawa wonde tabital pulagu je peux dire que tabital pulagu bannoɗo Mauritanie c'est par là que j'ai commencé à intégrer sur les associations halpulaar yeeyi noon ha woɗɗi mi ƴeewi mbi pulagu kam ko tagui enen Sénégal tabital pulagu meɗen en naati ƴeewi des connaissances min ƴeewi ha min gandi bon ardiɓe sukaɓe fulɓe ɓe hewani wonɓe tabital pulagu mais en fait waɗino tawa ko rewɓe worɓe foof hewani dal sukaɓe tokosɓe ɓe gandumi ɓe hewani parce que neɗɗo wiyata komi pullo tan kono waɗani intégré sur les réseaux pulaar woni association ngaji mumen walla woni goɗɗo pelle mumen mouvement mumen hande Afrique ne waɗi 3 pelle walla ha fay 4 international taw ko pulagu jeeyi on peut dire jeunesse sukaɓe fulɓe international yana AJDO national yana tabital pulagu international yana mais ko ɓuuri hewde hen ko Nigéria naɓe Togo naɓe Mauritanie naɓe Malieji Sénégal no waɗi c'est vrai no waɗi tabital pulagu mais yimɓe ɓuura ɗum dowlude fari silla ka en nan ɗon yimɓe waɓe no fari sillat ka en nan ɗo docteur Mamadou Alassane Ba en nan ɗon ɓen kam kañumen nan ɗon kono yimɓe ɓuura ɗum dowlin ha to foti yettade ɗo no guuri goɗɗe ɗe dowliniri tabital pulagu ni calɗen ɗum ɗo fulɓe Sénégal ɓuura ɗum dowlinde ha yettide ɗo aɗa hande nafanno en ko sukaɓeɓe mbawa wallude jatta e mawɓe he mbawa wallodirde e mumen ko hen Aliou Sow en ɓen fof koye tabital pulagu jeeya hande sa noddi Barkeji a noddi Fouta won Fotira a noddi Linguére foof ko pulagu woni toon Podor foof ko yimɓe mbaɗa junggo woto ballodira ƴeewa les anciens foof wonta yimɓe mbaɗa ɗum agrandir mbawa wadde aussi organisé tabital pulagu international pour yimɓeɓe mbawa notade ɗo AJDO national je peux dire que pulagu tan ummini ɗum koko fati pulagu hande min mbaɗata ɗum nde on était mbaɗa andi ko woɗɓe ɓurno hewde hen ko wonno hen fof ko hecciɓe koko ɓuurimi darde koko ɓuurimi mawnude ko ɓuurɓe mi andude ko kadi ko ɓoyɓe ko aynaɓe ɓuurɓe kam andude ɓuurɓe kam wonde kadi ɓuurɓe mi jogade joguiɓe komi ala gonno hen mais yidda am e fandare am e pulaku no mbaɗa feere mbi kam ɓayde ko noon an woni cukalel ɓuurguel yidde ɗo haysimi arino ni somi jooɗima sono neɗɗo no nula e nottoɓe réunion ji ɓe soɓe nula cikkatma taw ko cukalon arɓe ɗo cikkat ka cukalel kawritingel battuɗa kawringel battam walla garduɗo e neɗɗo ɓe nulani ha ɓooyi noon ɓe kaali ɓe mbi en mbaɗa les coordinateurs et coordinatrices je me suis portée directement mbimi si c'est au niveau de l'international des zones du tabital des zones sukaɓe fulɓe je vais adhérer si c'est par vote je vais adhérer que je gagne komi gagné foof ko mbaɗo adhéré ɗum woni mbanmi adhéré kala to tabital kala to pulagu noon je pars to wawi wonde foof so Sénégal so Mauritanie so halpular sohli kam kadi so sohliri kam ko pulagu mi notoyto ɗum ko ɗum tan mais ko heddi ko kadi non ɗon hande oɗo saaha ko ɓuuri wonde goƴa mon goƴa amen hande personnellement en ce moment ko hono ɗemgal pular ngal wawirta jangguirede e école aji Sénégal honno mbawirta tan dañde LV2 en pular gonga haɓama ha langue watti jangguede primaire CI et CP halpular waɗe hen jangguini yimɓe alphabet pular mais ko pour wonde objectif o hande ko yo pula ngu yaaru yeeso joom jawdeli en yo jikkoye mumen joom ndema en yo jikkoye mumen joom awo yo yihoye mon fo yo yihoore muɗum e pulago pulago wona pulago tan
hande ɓuri heewde heen so a nanii pulaagu tan ɓayde mbimi kon pul gaynaako tan mbiyata o kañum woɗɗi ɗum tan ko faati e pul gaynaako ko gaynaaka tan woɗi ɗum gaynaaka no woɗɗimi ndema no woɗɗimi awo no woɗɗimi par ce que fof ko enen fof tan pulaagu o d' abord ko mbimi e mbimami o mbimi e mbimami o har ma jogaade nagi walla goɗɗum har ma jogaade jawdi nayi ɗum ko baali ɗum ko be ƴeew ɗum ɗo kala kadi ko woni objectif am kala to fulɓe ngoni tawno jiya koyemen jawdi mumen ndi tawno mbawi naftorade déjà an joggoto nayi aɗa hande suudu kosam so wiyama suudu kosam a wiyama suudu kosam tan haqqille ma tawde ɓe ngala hayde kosam taw a ala hayto mbaɗɗa hande noon suudu kosam sa lalwima yimɓe fof fonno jogade suudu kosam guri fulɓe ɗe fof so rewi lawol fonno jogade suudu kosam cuuɗi kosam ɗi ɗon ɓe ƴettat so joomum ɓiri so tawi ko litre wawi hokkude suudu kosam ndu yeytoya suudu kosam ɓeɗon mbaɗa ɗum transféré pewnata kosam ɗam mbatta ɗum kosam kaada eɓe jeeya ko ɗum fonno wonde rakkal rakkal adde e suudu kosam he hokke ɓe nawa taw ko nayi mabɓe ñaama jara ko ɓeade foof kosam mabɓe taw eɓe jogui ɓe naftoro kalis kosam o anden ko cippam wonno neɗɗo so sippi ne naftoro sa sippi aɗa yeeya aɗa daña hen ko dugguɗa aɗa daña hande a ɓirat kolce ma mbaɗa kaɗam kono naftantuma tan ko ñamde cakri walla wadde ñiir kosam heddi ko ande a dañata coodowo kosam ten wawi modi sood kosam ba modi ma yawur coodanmi te yawur o ko naggue fewnira ew ɗum noon ko ñagade kadi aussi ko eran ko fati bawɗo wonde foof mawɗo leydi o e fof min ñaagui kala pulbiyo mbi joguiɗo yo wallu yimɓe hono cuuɗi kosam ɗi ɓamtore nder Sénégal dañira e nder Sénégal mbiɗa wawi wiide an joni sa yeehi tareji walla a yeehi Podor a ala suudu kosam nayi ɓira moni fof ko dokkodiral tollodiral bandam da tan woni to hay nder galleji he hande pour jiya ñamowo ɓireɗam weeɓani mais kewɗi ko hankkadi goloje kewɗi ko gonti durway saabu ɓe galana ɗum nafoore an ko neɗɗo ñamminta hande nagge ko ɓuuri hewde ko nagge nafata ɗum koye haare mon jeeya ɗum koye haare amen hande an imagine ko ñamminta nagge koko million ngaji mbatta e nayyi ma kono million ngaji mbatta e nayyi ma ɗi nagge nge sa yeeyima wawa dañde hen ay 600 000 nagge nge wawa hokkudema haydara hen ceeɗu so ari guila e rakkal ha e huuɗo ha e ndiyam ha e pikkiraji imagine joni hay to nayyi ma poti wonde a ala ko nande e guure teeru he koye miruji uddata nayyi ma nde wonno ko diŋire guese aɗa reeno nagge ma oranno jamma tan yo or tan irata fof moƴƴi so arti tan kono joni imagine joni oɗo e saaha mo gonɗen ma joɓa gaynako joɓa rakkal ko ndungu ko ceeɗu ko gotum biƴƴe ka jooɓo huuɗo maaro ka coodo fof ɗum fof nani hen pikkir ka jooɓo ɗum fof nani hen calcula ɗum nder hitade million tigrik jomum jogo temedere nagge taw temedere nagge wa naftude ɗum haydara yo yeehi hen kolce sappo fewnir suudu kosam naftoro hoore muɗum waɗa élevage ko ɗum woni ko nafata en tigrik Hawa en ɓosat ka dillowo e karalle kese ɗe tubakoɓe ne mbiya ɗum influenceuse donc ko an ina heewi haalullaji guila e ƴettoje hay toñangueji holno gurdirɗa ɗum kono kadi walla holko nannuma hen min mbiɗa wawi wiide ko garmi e TikTok juutani so timmi hitande ɓooyani kono ko gueɗal gotal nannimi hen ko holngal gueɗal woni promouvoir pulaku goo yimmoɓe meɗen wambaɓe meɗen foof ɗum ma balle kañumen nene gande saabu sa yeeɓi guil subaka aɗa yeeɓa ha hiira nde garɗa foof ko même instrument nande bammodi waɗa promouvoir langue goɗɗo waɗa promouvoir musique goɗɗo yejjiti Abou Djouba yejjiti Bammal yejjiti Ceddel Mbaye en yejjiti Diaga Keita en Acca Wele en Guélé Dangaru en yejjiti ɓeɗon foof imagine kañum woni objectif muɗum ko darona Ama Wali est ce que aɗa heeɗoɓe an min o to gonmi ɗo so mi haalnima aɗa wawi salade kono anduɓemi deggue ɓe jangguinmi garannomi école ko Diaga walla Guélé mbaɗanmi ɓe jalami tede wona mawnudemi e liyo gandanɗa hoorema e ɗum heeɗe non mais ko min pourquoi pas min mi wawa farnorade ko gonmi ko heko waɗatami
haydara hol tan somi heɗima Abou Djouba holko foti waddemi hande nde a yi en no way keɗotol Simon Faye walla keɗo Oumar Pène walla Youssou Ndour ni mboɗo wawi wiide hande en dañi sens seeɗa yo continue e ñagori ɗum Allah déjà yimɓe ɓe batti hay jolfuɓe batti wadde challenge halpule rewe joni Bamal walla lawɓe Aissata Killen au passage en calmini imagine toi DJ Mansour ƴettat waɗa transmission en Peul on le salue de passage ɗum no moƴƴi ƴetta son goto yimɓe fulɓe hewat ɗum walla adviseur en calmini advice aussi Bab Sen mbeɗa imagine Bab Sen kañumen ƴettat mbaɗatma les gens vont venir guila volume ari on a eu de la chance yimɓe batti ƴettude gueɗe mumen foof ene mbaɗa mais min so tawi min TikTok nanim hen wonko jiiɗen hen noon suurtareji ɗi gaybaji e pop nan hen an no jiruɗa ɗum min jirumin aɗa andi e mbima saɗa nata e hunde cultive ɗum haqqille ma ha para holko foti tawdemi e ɗum ɗo holko foti janggu ko heftademi e ɗum ɗo ay neɗɗo suurtade enen fof ken goto so neɗɗo woni biyo mbimi e mbimami tan enen bala ala ka ɓe ñagaki ɗum Allah taw amin kadi mi yiɗa yottade toon sabu so tawi ko ton jarumi ɗo tan jarumi mi ala ala mi ala ka koy mi ala ka mi mbiyaɗa jogui de min kam ka mi ala sonata an yiɗi waɗande mi wi wadde mi créé mbiya mboɗo jogui ka eyi ala ko ayadun hen noon neɗɗo noon kam ala fof ko yiyata kono ñagonen Allah yo Allah joni noon heewi suurtade pulago ɗum ala nani aɗa andi enen ɗum tagui noon kawra e neɗɗo kawra e joni e neɗɗo wayno DG télémono o tawmaɗa yeeɓa TikTok o huccita ema o wima accu ɓe ɗum ala sens aɗa bonna perde temps ma ɓeeɗo te anda hol wonɓe toon kañumen wona ɗum won objectif mumen ko wadde promouvoir langue avoir des contrat ko tagui minen fulɓe ɓe minen wonɓe enen fulɓe wonɓe e réseaux sociaux ji ɓe ko tagui en gala des contrat wawɓe wallude en par ce que halpulereɓe koye min rokkoɓe contrat ji ɓe dokkata ko ɓeyto an hande influenceur sa ƴetti par exemple goto influenceur uji Sénégal he takko jol fulɓe ɓen jogui appartage maɓɓe jogui auto ji maɓɓe jogui liggueyaji maɓɓe par ce que ils ont des contrats anne ɗi téléphone ngaji wona hen dañɗa non min Allah wali kam mbaɗa yetta babam kala ko dañi ko babam somi digni oto ko babam influenceur uji ɗi mbawa hebde hande crédit ma ko an jogini hoorema téléphone ma ko an jogini hoorema hande ɗum fot wat ses oto yimɓe ƴeew tan e gueɗe ɗiɗi tan ƴewde bonnude tati ɗe wona a yi tan ba mooti ko welanima tan hankkadi heddiɓe fof ko goto non yimɓe gona goto ñawirde neɗɗo goto yimɓe fof oto yimɓe ñawir neɗɗo goto yimɓe fof walla oto jiiya tan ɓen mbaɗa jaabum tan jawiron yimɓe fof ala neɗɗo wawi wadde jabodira wawi wadde fof kono min hay sa ƴettimama ƴettiɗa mi yiɓema wadde heddiɓoɗo ɓe Makki en Sonko en ko yoɓaɓe onon no joɓaka onon ay kon yoɓaɓe non ala politicien walla bawɗo darade wima mi meeɗi nelludemo ko soodi crédit ala an o mi o kuccide pi mbiya noon mbiɗa wawi wonde e wadde var no wodde mbimami mbiɗa wawi wonde e wadde honko welani haalde politicien goto yoɓanima ya wona influenceur hay goto yoɓanima ya waɗ ɗum publier ça te veut min gandum ko hooram ça me va je publie la personne ça me va pas je ne publie pas hay goto yoɓatama ma won yiɓe mono jiɗirma Allah ala ko mbawɗa hen holko dañɗa hen ko ɓuuri mettudema min yiyani ko mettimi hen par ce que aɗa ko tagui mi yiyani ko mettimi hen mi toñani mi fadani toñede ƴettiɗomi haajam ala hen par ce que sa windi ƴettore no bindirɗa no bindata ko an hoorema sa jimti hen a liiri ƴettiɗa ko hoorema donc min ala oɗon temps mi yi commentaire uji ɓe ƴetto ko kewɗo faar ko dewɗo ko dewɗo ƴetti hollirde dañaɗi min mbima pour ka sake ɗa yahani Sonko en ɗum fof mi yiɗum e commentaire uji ma yi mais ko Allah waɗanma sa yi neɗɗo no haale tan ko Allah waɗi neɗɗo so yi ha watti haala amin gueɗal gotal no woode am komi jamta haalde aduna e lakar komi yiiɗa kadi mawni kinade e hollude on gueɗe min hande ganduɗomi degui no andi no guurir no andi ko goni kono sen potti min wona haajam min kollanmami aduna o koko gasata
neddo ko geɗal gotal woodi famɗin hoore ma sangande pamduɗo mbasa mawni gona pamduɗo continue e pamare ma janggo mbasa dañde en jabanat eɗen tewdira e hojomaji men goɗɗo yi koto banggue politique mi yi aɗa wonde baɗono maître Moussa Bocar Thiam ɓe hen mbi Moussa ko ƴamƴam makko ɓe hen kaali hen mowuji goɗɗi en ɗin mbawa rewde enen culture men wonko salato hakkude ma e maître Moussa Bocar Thiam hakkude ɓe maître Moussa Bocar Thiam par ce que sa haali Moussa tan mi wiyat Moussa Bocar Samba Seri so Moussa mbaɗa hen aska kadi eyyi so Moussa haalama tan ɓeɗam ɗi foof sirñinto mbeɗa welto saabu sa yidama e neɗɗo haalama tan mataw yimɓe jiiri on kono feewiri so jiiri on no booni no kaali sam neɗɗo wima ka suko Moussa walla Moussa ko ƴamimo walla Moussa ko waɗini wona ɗum woni objectif am mini Moussa ko Moussa wiyete ko ɓuuri hewde ala ko naytake e Moussa an ka debbo min komi debbo ko mbitemi ko min ko mbitemi ko wawi wiyede bonani boni ko wiyede tawe e muɗum aɗa andi hande to jaadaten to gonɗen ɗo hande sa wi ko bandi ka bandi mo mbaddata bandiyagal o afistama bandi ma o afistama hande nde non rewɓe mbaɗata eyyi so mi wi Moussa tawi ko Moussa ko bandiyagal wonno hakkude amen wona ligge walla wona yidde Allah mi yahata mbaɗa waɗi affiché Moussa mi yahata mbaɗa jogo gandanɗa min Moussa ni jaɓata en fait sinno honko wonno hakkude amen ko yoɗani Moussa jaɓata Moussa ne jaɓa hawa ne salmi ɗum sindo ɗum ne ƴettaga vidéo ji ne toña ɗum aɗa so Moussa jaɓi ɗum ko jaam woni hakkude amen e dow yimɓe foof kadi min kala to mbaddumi e vidéo Moussa ko yimɓe fof daari kadi Moussa ko neɗɗo gandanɗa hoore ma ouvert d'esprit et quelqu'un de connaissance ki connaît Moussa andu Moussa andu yimɓe Moussa kala mo yaadi en andi no wayi kadi ay oɗo Moussa ko wiyete ko sino ƴeftanoma fof tan rendinama hande Sénégal ari arde e hojomaji men koko gasi kono garten ko hakkude ma e Amadou Ba hakkude me Amadou c'est mon père ɗum mi wawa ittude goɗɗo wawa ittude holko jiiɗuɗon c'est mon père hay min mbaɗa wawi wiide c'est mon père eyyi somi wi mon père rek je laisse là-bas so Amadou woni babam tako so tan ko babam mbaɗa yetta Allah min komi ɓiya Abou kono kanko mbaɗa yetta Allah mbaɗa yettam hay goto wawa ittude endam Amadou politique politique c'est vrai que politique ɓe mbi politique ne nanna neɗɗo eto fotano nadde kadi politique ne addanma nadde e hon gueɗe ɗe yimɓe ganda sabu so wonano politique hande anduɓe hawwaɓe anduɓe ɗumen ko ɓoyiɓe ɓen ngala caɗele kono hande politique ma jib ko heewi ma mbiɗo fenade jiidane makko haydara fenade ko yidde wiyede ne andimo ɗum ɗo ɗum foof ala sens d'abord leader c'est un leader politicien c'est mon candidat banggue politique mais enɗam mi wawa ittude tiki mi wawa serlude hoorema e enɗamam hayso wonan Amadou janggo so neɗɗo yiidi kam e babam parfois je le publie mais yimɓe jagguirimo tan ko woni ko wiyata celui-là a publita tan mi ɗum j'ai vu tout mon propre père mi publie ɗum yimɓe mbi kam a publita wonko zerɗa e gueɗe Amadou ɗum waɗi ɗum non yimɓe mbi kam oɗo waɗata publier tan koko ganduɗa hoore ma yimɓe yimɓe ɗiɗo mbatta publier dañɓe yimɓe ɗum ɗo yimɓe ɗiɗo mbatta publier a waɗi publiermaji aɗa mbatta publier yimɓe ɗiɗo Amadou maître Moussa Bocar Thiam seeɗa farba ngom gasi c'est tout mi waɗani publier farba babam mbam wadde publier hewɓe noon ne jawdira babam e Amadou nandigal ngal eɓe jawdira ɗum non eɓe jawdira babam e Amadou min mbiɗa waɗaɓe kamɓe ɗiɗi fof publier min mbiɗa fayita farba e nder compte ma farba nani hen makko farba ala e compte am enen kaldata gonga gonga compte hawba farba ala hen mboɗo horsini farba mboɗo yiiɗi farba kono farba ala e compte am a yejjitide compte ma farba nani hen saret nani hen ko tawa hooƴi min mimi hollannomo ɗum ɗo joni mi haalanma sa yi farba e compte am farba e Moussa Bocar hen poddi farba ne yekkitini eyyi farba e Moussa hen poddi eyyi inauguration RTS wonno RTS Matam RTS Matam pourquoi ça watta farba nder nak pourquoi ça non rien wona haydar min hay maire mi waɗa Halil Wagué waɗa ɗum publier beele aɗa resa non mi resaka pourquoi ça attaque Oumar Sow Oumar mbeɗe attaque ɗum min mi attaque ani Oumar min mi yiɗa attaque de Oumar mais ay neɗɗo so rewani lawol tan rew ɗum lawol par ce que enɗam meɗen holno mbawirɗa rewnude Oumar lawol
so Oumar haali ko rewani lawol min mi wawa rewnude Oumar lawol par ce que Oumar nde waɗata jawante paale nde min mi natani paale mi anda paale Oumar ko heeɓe laamu ko min mi heɓani mais changeta Oumar ko pullo bio mbimami te kadi koko kañum hoore mum waɗi pour mouvoir pulloje fulɓe jawɓe imagine Oumar so yaltina haala hon gueɗe hen jooɗo e téléji ne haala hay goto haalay nana perte ndimagum taw jarani tek an goto yalti jaabi ɗum aha sagui mi jaɓa ƴettuɗa ngal jaam ranne kay wiya ka gonɗo heɗɓe lesma min hay goto heedan lesam hay goto tinani ni jaabotomimo hay goto wona gonga won heɗɓe lesma ka joɓaɗa aɗa totta oto a totta haalis yaya jaaboɗa Oumar a totta garde corps no heɗum haalanma somi jaabima Oumar wona Samba wi wona Demba wi jaaboto momi nde hay goto par ce que ma won wiɓe jaaborima Oumar par ce que je connais Ousmane Yara mais c'est pas le cas Ousmane tinani hayni jaabotomi Oumar a faami kan joguimi ko mi wiyata ko kaari hokkimi mi wiyata ko kaari mi wiyata ko kaari min je travaille min mi jooɗaki mbeɗa liggo mbeɗa jangga dimo yo jaggu hoore mum jagga e hoore mum jagga e liggey mum jagga e foof muɗum mais wona arde réseaux sociaux mboɗo hollir ko ɗo liggotomi ko ɗum mbaɗami ko ɗum mbaɗa ala wona arde réseaux sociaux ko o hokkimi oto ko o wannimni ko o wannimni ala so nene ma hokkimi oto walla bamma hokkimi oto wona ardata haalana yimɓe walla goɗɗum merci hay ha mom ko hojomaji men kuuɓi konngol mbayni e kuccam ma tan mbaynoɗa bon a jarama bamode mi weltima vraiment no fewi mi weltima ha ɗon wawi fewde kadi mbeɗa salmina hono nenam bandam guiɗam sehilam mi wiyatamo ko yooɗi ala e daranam kono so ɓiye yooɗi kadi ko an saabi c'est le travail de maman Hawa wawi haalde pulaar c'est le travail de maman e mbi noon ɓe ne mbiya Hawa needi ko jam kono neɗomo onen a yejjitta sa woni un enfant adoptif a jaɓat sa waɗama adopté dès le bas enfance a jaɓat oɗon yummiraɗo sa huccite yimɓe aɗa haala ko on woni yumma ko on woni bamma waɗɓema adopté ɓe jibinɗo mo ittata kanko jibinma kono saɗa haalda e rendo walla aɗa haalda yimɓe neɗomo guila a anda be ko kañum woni jinnaɗo ma min ko hen jeeyam so tane nema kañum woni jinnaɗo ma so bamma toko so nema aussi ko on woni jinnaɗo ma sa yooɗi ko on yonnuma merci bamma jibinɗomo ittata kañum jibinma a wawa ittude kono no wayno gandoyta taw softi mi salmina de passage mon père aussi babam Abou Saydou e babam Amadou Mayram Boubacar Kardiatou Elimane Siré ko heddi ko tan Souleymane Bal walla mbiya tan Alaji Mamoudou Demba Ray walla mbiya tan Demba Hawa ala hen ko gasata nawta jowol nawta ɓe mbi hewɓe mbi kam sa wiyan oto wiyat min jowol wiyan min merci a jarama ko noon tan ɗum noon mbeɗa haala ɗomi haala ma yimɓe mbiya ko tagui Amadou Ba ene jogui koygal jowol mais oto ɓe jejjit Macky Sall aussi ko reji mum fof ko jowol merci Seydou Ba ko weeli ko dumata ko vraiment ko suko joguiɗo engagement joguiɗo kadi darde fewde daraniɗo kadi ni gendi leydi Sénégal wona fulɓe tan kadi ko vraiment ko cuusɗo kadi ni konngol mum neɗɗo ganduɗa so tawi a naati compte makko ko pulago kadi tawata toon ɗum en beltima hen no fewi ko ɗon jaraten kadi ni jetten o mo ganduɗa ko gonɗo toon to leydi France woni Dialal Leñol yettiɓe en ɓe ganduɗa garino toon notade ɗum e conférence banno toon ko le 20 ɓennuɗo toon bandiraɓe foof gari o yettiɓe kadi noɓe notiri ɗum kanko Dialal Leñol ɗum noon hano hannirta ni omo ganduɗa ko Idi Baro ko jeeɓowo en ko jeeɓowomo o nelinomi yomi yumɓe salminma jeeyaɗo commune Beel Idi Baro noon kadi en calminimo no fewi Hawa salminima ɗum noon omo ganduɗa ko Moussa Guissé jinmi paɗe ɗeɗo kanko tottimi ɗum kono Ali Fall kay filmata mami totto Ali Fall numéro ma o jokkodira e ma Ali no yo heɓ paɗe so Ali heɓani paɗe andu tan Moussa Seydi Guissé mimi weltaki min an tottotemi paɗe hay Hawa ni wawi no Hawa en ko patron e par ce que kamɓe ko alliance pour la république ɗum no toon ɓe jeeya ɗum noon tonggode temedere e capanɗe jeeɗiɗi ko ɗo wayni ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé moon to caggal to ko Ali Fall Ali Samba Ndene Fall Allah jarama on jarama